Assalamu aleykum. Information international, haray hannde hiɗen marɗo toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere aranere nden ko fii Alpha Condé, ɗimmere nden haray ko fii jomboygol Arabie Saoudi. Ɗon anndi ɗe balɗe ɗo hiɓe ƴetti sartiji kadi fii jomboygol ton. Sartiji newiiɗi, hiɓe haɗi peeji tati, jaɓani peeji hedditiiɗi ɗin fow. Maanaam si ɓe haɗi peeji tati, c'est-à-dire hedditiiɗi ɗin fow hino waawi yahudugol jomboya ton. Kono non en aray laɓɓingol ko peeji hombo ɓe haɗi e ko honno ƴettirta ton ɓeyngu. Haray si en fuɗɗike telen sengo Alpha Condé, ancien président de la République de Guinée, ɗon anndi ko Alhaji Mamadi Doumbouya wallitino Guinée en ɗon le 5 septembre. Haray ɗum ɗon hay e gooto fewndo ɗo e zamanu o ɗo alaa yejjitoowo nden ñalaande ɗon. Hay so tawii fewndo ɗo hino satti, hino wuli, hino no ñaaɗi, hino satti hedde ka men Guinée, kono vraiment nden ñande Guinée en jo dal weltino nden ñande. Haray ɗon anndi tout le temps o yi'a ɓe posti fotooje Alpha Condé ko tawata himo waali e danki hôpital. Haray non on anndi ɗum ɗo ko Turquie. O nawna non nawnaare nde anndantaa hoore ma hindi ellini ma hinde hulɓini. Ɗon anndi mawɗo si hewti saayeeji goo haray ɓanndu ndun tout le temps hino heewi ko muusata, saayeeji goo haray hino woodi manque manji, ɓa haray duuɓi ɗin no toowude, cellal ngal hino ɗuytaade. Haray ko ɗum woni, kono na problème hay e huunde, mawɗo on hino selli ken, himo haala fii artugol, ndaara fii si tawete e élection ji wonɗi artude ɗin, e si o ndaaray remplaçowo mo ko parti makko. Haray so immike ɗon non, yawten telen sengo Arabie Saoudi. Hiɗon anndi Arabie Saoudi e ɗe balɗe ɗo hiɓe ɗaɓɓi groupe spécial contrôlayɓe kala faalaaɗo yahugol jombugol Arabie Saoudi ton, ko honno ɓe ɗaɓɓitirta ma, ko honno ɓe ndaarirta ma. Si tawii ko a étranger jo, hiɗa faalaa jombude Arabuujo, haray ko ɓe attoto taw ɗaɓɓutude ko ndaarugol ko certificat de casier judiciaire ma on. Ɓe ndaara ɓe tawi si on ɗon hino e hoore normal. On tuma non si ɓe ndaara piiji hedditiiɗi. Kono non hiɓe haɗi, hiɓe interdisi, hiɓe toŋi, hiɓe hirsi ɗii peeji ɗo tati wondema yo ɗi jombu ɓiɗɗo maɓɓe. Ɗum ɗon ɓe teŋa, ɓe hirsu. Si hawri a yiidi e ɓen ɗon, si tawi ɗin peeji ɗon tati, si ɗi yi'i ɓiɗɗo maɓɓe, ɓe jombindiri, haray État Arabie Saoudi on considéra ngal ɗon dewgal ko valable ngal, haray ɗum ɗon ko hakkunde mon e ɗon ɗiɗo tun. Allah dandu problème heɓude hakkunde mon, haray État Arabie Saoudi on, haray État Arabie Saoudi on ɓe haajaaka e telen ngal dewgal ɗon. Heddo non si tawi onon jombindirɓe ɓen hiɗo yiɗi, mawɓe ɓen hino yiɗi. Haray ko peeji honɗi woni ɗin haɗaaɗi yo jomboy ɓiɗɗo maɓɓe on? Peeji ɗin haɗaaɗi yo jombu Arabie Saoudi ko ɗii peeji ɗo tati pet e nder aduna on. Ko Bangladesh ɓe haɗi e Pakistan e Birmanie. Taw si on nani pays wiyetee ɗon Bangladesh, e pays wiyetee ɗon Pakistan, e pays wiyetee ɗon Birmanie, ɓee ɗo si tawi goɗɗo immike ko maɓɓe ari hino faalaa jombude Arabuujo, ɓe jaɓata, ɓe lanndotaako ma casier judiciaire fus, ɓe lanndotaako ma hay e kuntum, hay e kuntum kaydi, ko ɓe okkata ma direct. Haray kumpite men ɗen ko ɗo woni haɗde e telen sengo Arabie Saoudi en prochain kumpite goo kadi, inchallah. Haray na yo yejjito abonagol ngol nani.